mami fiojo ya demi Madina tawademi munyana mafaye demi ono kudaka nguleki modum dom kaji modum majolde modum hada tamidaka sechuka ku heba ma mango danyama oto hen ko adama yeta. Aywa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh bandiraɓe yeɓoɓe Gunas TV alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah en laɗo sallallahu alaihi wasallam en jetti ceerno men Cheikhul Sirajuddin e kalifa makko hande o Ceerno Ahmad Tidiane Ba ceerno men ceerno Ibnu Umar ceerno e dendagal daraniɓe diine l'islam to ɓe goni e aduna e ɗo ɓe goniri en calminiɓe en juurimaɓe ɓe mbi yo Allah waɗa ɗemɗe mabɓe barke kala koɓe kaali yo julɓe nananɓe beela diine l'islam ɓeɗo yajje ɓeɗo dañde doole beela ɓeydo l'islam ɓeɗo yiɗede ñande fof diine l'islam yiɗno yo Allah ɓeydu ɗum ha ɓeydo ɗo noon hande ñalawma hande ɗo gonde weltare mawde hulɗum gonɗen ɗo koye Daka meɗen mbiyata Daka Horndol tawi ko ɗo e Daka Cheikhul Sirajuddin e Madina Gounass e ɗo gone Daka Madina Gounass o en hande ñalawma hande o ne hawre ñalawma talata e 22 lewru mars 2026 alhamdulillahi rabbil alamin en gondo en e Horndol de jiiɗi mbiyen gonɗen koye Horndol jiiɗi kadi mbiyen kadi gonɗen koye nder Madina Gounass nde wonno chairman Cheikhul Sirajuddin o haali o haalti yimɓe nen cikkanno ko cakan ha gadi yimɓe gandi ko gonga mo wiyanno Horndol de ko leegal e nder Madina Gounass eyyi ɗum ko ceerno wi noon o wi Horndol de ko leegal e nder Madina Gounass on saaga noon haqqille ɗeɓata ha ɗum famde kono hande yimɓe jiiɗum ndawa nden saɗɗo e Horndol ko balɗiɗi mbatta ɗo oto hande a haccitto Horndol gara gottoɗa Madina Gounass e kadi ko woni ɗo ko woni Horndol ko woni Horndol ko woni ɗo ene ɗum ɗon noon bandiraɓe fof ene calmini ene juure gonɗen ɗo koye Daka Horndol gonɗen ɗo koye Horndol de so jiiɗi mbiyen Horndol so jiiɗi mbiyen Daka Horndol tawi ala ko addi hen kadi so wona yiilade Allah e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e arde notama noddamo Allah mo chairman Sirajuddin noddi hande khalifa makko Alhaji Ahmad Tidiane Ba ɗum noon eɗen calmina dendagal julɓe eɗen beltaniɓe eɗen ñaagui kadi dendagal ɗo émission o wawi heɗoyede yo heɗore jaam kadi haaldaka sowona saabu Allah kala ko haala hen yota ko saabu Allah haalda yota ko Allah yiya hen yota ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yiya hen yota ko Cheikhna Ahmad Tidiane yiya hen yota ko diine e jokkere enɗam e moƴƴere yota ko ɗum woni ko yiya hen Ousmane Camara so namdal no woodi so namdal ala min gartira haala ka e jungo ma eɗen gonno ka min dañi sago jamen ƴetta haalande fatude mande Madina Gounass e ɓesdi Alhaji Mo Seydou ko ɓeeɗo Horndolnaɓe e yiɓɓe Alhaji Mo Seydou min jetti Allah nde Allah yeɗi min ɗum ɗo min jetti Allah kadi nde Allah feñani min ɗum o hammadi uddiɗɗo haala ka o min mbimo Seydou Sarr no wona kanko ba makko min mbi ba makko Seydou Sarr duwaw ba makko suya makko yo Allah ñimna mum min mbi Silimani yo Allah ñimɗum nde wonno neɗɗo so tawi Allah hokkimo moƴƴere nde haala julɓe nana wona wasade noon ha julɓe nana ganda kamɓe goni ɓiɓɓe amen jibinaɓe ɗo e Madina nangani min mandino diine o nangani min diɗgol ngol nangani min jaati gagal ngal yo Allah fewnu yo Allah moƴƴin nde ɗo jonde joɗade ɓeɗo joɗiɓe hande to banggue kala ko faati manadino e Alhaji Mo Seydou ndeɗo fedde ɓeɗo yimɓe taɓi ɗum hande ceerno Ahmad Tidiane Seydou Ba kala ko anno e wuuro he kala ko golluno e wuuro he ko ceerno Ahmad Tidiane de ko Alhaji Mo Seydou ba makko lewi ha laaɓi duppi ha wi cer moƴƴini ha moƴƴi min ñaagui ko Yallah junni anne kadi ka ɓiɗɗo ɗo jomi jootema ɗo min ñaagui ko yo Allah ɓeydu sembe ko joɗiɗo ko fof alhamdulillah ko ɓiɓɓe Horndolnaɓe goto fof ne jogui galle mum jogui dépense mum jogui konngol mum jogui neɗɗago mum hakkude mum e balɗe mum ɗum ɗo kadi min ñaaguimo yo Allah junni Jawre Mbodj Oumar Malick so neɗɗo joddima e monde so majji banggue diine so yi on yiiti kono fof ñaagui mana daña ko haali hen nde wonno kono hoolare men yo Allah ren ya Cheikh Tidiane bisimilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
mi salmini denndaangal daaka horndolde fof mi salmini denndaangal madina fof mi salmini horndolde fof en mbi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi kadi rabbil alamin oɗo woodani allah min jetta allah min jetta Ammady Sarr e Baba Sarr e Ibrahima Sarr hande min ngoni ɗo min jetta kadi kamɓe ɓiɓɓe heddiɓe ɓe min jettanaɓe allah min beltaniɓe min beltani allah min beltaniɓe won noon so allah hokki jinnaɗo o wuuri gurdam moƴƴam o jibini ɓiɓɓe donti ɗum ko yaltude allah kadi ɓe donti koye l'islam eyyi min kaalowo ɗo ko jinmi haalde ko no heewi kono noon kalanmi koko hakkindi tan par ce que holko woni ko addimi wiide noon ko kawrumi hen ko no heewi kono noon hejjata so wona wiide horndolde naaɓe eɓe jetti allah eɓe jetti Mouhamadou Saïd radiallahu taala anhu nde felliti ittudeɓe e koɓe gonno wattiɓe ɗo woni ɗo moftiɓe e nder mum eɓe jettiri ɗum allah eɓe jettanamo allah ha o wondaniɓe nde wonno holi ɗum wonko heeɓi ko weeɓani heɓde nden o felliti wiide cuballo kala dañƴi ɗum wonko dañi ceerno Mouhamadou Saïd wi noon o wi ho cubalɓe so ngaadi pirtata ɓe kulata ɓe penata omo andi ko ari laarde ko wiyama o dañata kono ko dañowo ɗum e nde o dañi nde noon welti o wi alhamdulillahi rabbil alamina horndolde ko madina ko horndolde ɗon tan puɗɗortomi ɗum kam hankadi yo yaah allah waɗi ko wino ko woni o wi mami wadde horndolde herndelde waɗa e poosam ha ñalawma janggo ɓe ɓoccitta komi nomi yiiɗi fof mbaya fodde aadi mo ɓe gadanimi ɓe jaɓanimi o hay goto wawa ɓoccitademi ha aduna o temi minenne min jettiri ɗum allah no feewi ɓesguji ɗi duwaw fof mo duyno o wi e nder lebbi jeegom son ɗannima ma on keeb ko dañɗon garton e galleji mum hay goto wonta toon duuɓi kewɗi allah waɗi min ɗanni min gowano ɗanle kono allah udditi kala jaaɗo dañan ha heewa arda ñamina galle lebbi sinno nden emin jinno yaade France Amérique tan hande ko horndolde koko heewi toon on haqqillaji woni ko no wiiri ni jeehe garton ne adde ene ñaame ene ñammine ene waɗane julɓe kala garɗo tawi min toon waɗane ha fodde muɗum ha allah resi en reeni en ari hande oɗo daaka nde horndolde fuɗɗoto arde nde daaka ceerno Abdoulaye goni ɗo nde ɗo tulde ko ɗo horndolde fuɗɗori caliti ko ɗon jooɗi e Baba Sarr hawra ladial nde ko ɗo ɗeɗo caaleje gonɗe ɗo ko ɗo wonno jamaka on saaha ɗum ba ko ladde kanko e Demba Salamata fuggi nden fayɗo wona ɗo eɗen jetta allah allah wonko rokkata neɗɗo ko wawa rokkude hoore mum emin ngara ha joni min dartake yahoɓe ɓen jahamin emin keddi min cakinaaki hande ɓesgu ngu ala keddiɗo sukaɓeɓe fof ngari ɗiɗo dakaji ala keddiɗo to wonano dakaji ɗi fof ne manque ndiyam minen ko ɓulel ni junggo ni dakaji fof ɗon jarata ɗon ñeɗata daka horndolde fof ɗon ñeɗata on al martaba allah hokki horndolde ɗo ɗum tagi allah itti min addi min ɗo nde sincetende waɗi haala ɓeɗo fulɓe ha mbi mana horndolde wi ene hefta nokku muɗumen min on sambode Dakar wonde ceerno en toon haala ka yetti toon ceerno en mbi hol mbiɗoma noon ɓe mbi ko yimɓe amen de téléphone mini ɗum min mboɗo heeɗi o wiya namni to janggo ɓamti haala ka mbimi an mbiɗo noon horndolde naaɓe sa tafani ɗumen wolde kulatama kono yallah dandu min yaade galle ceerno min mbaɗa wolde an haalani ko laaɓi horndolnaji tinaji kalta ko boom ceerno wi han ɗum horndolde tinaji on sa Jibril Jeeni jooɗi ay allah waɗi ɓe ngari ɓe tawi kisa wodani ay o galle rokka aduna o fof wino heɓan ronka nde wonno ko ceerno wi ko hoore mum ko jeeye mum ko ɗum jeeyi ala keeɓo alhamdulillahi rabbil alamin Oumar Malick Thialam haala ka hannuɗo bande en meeɗa hen mi yetti allah mi yetti on
hunde tinde par ce que hunde nde ganduɗa nde baaba o Hammady Sarr ari ɗo o adundiri mum ene ara seeɗa seeɗa ɓesgu mum ne ara Baba Sarr ari tawtimo ɗo ɓe jooɗi on saaha Baba Sarr kañum jogii Madina Allah hokki ɗum Hammady yehi kanko jogii o woni julenke kanko jogii fof gaabu Fuuta fof kanko jogii o yeyata ko ñiiƴi o yeyata ko guri noodi fof omo yeeya tubakoɓe gummoto ko français ɗo ɓetata min miɗe ɗo mi ari hen 67 ɗo ngarmi kala jiiɗimo ladde bañoɓe gaddan kanko soodata Allah hokkimo on martaba kala gaaɓu gonɗo ɗo dañƴo ko koye dow makko dañi kala karɗo ɗo koye dow makko haaɗi alhamdulillah rabbil alamin noon min jetti Allah min jetti ɓesgu ngu ne jooɗi ronti ɗum eyyi mi salmini mi juurima yo Allah hokken moƴƴere ɗum lakar yo Allah hokken wattinde ɗum moƴƴi ceerno yo Allah hokki on nadde e nder ceerno keƴen hen ha ñalawma jam salamu aleykum rahmatullah min Oumar Malick Thialam mbiyete assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh min mbiyeten ko Ousmane Mbodj ɗum wi andireno ko Jawre Fassi min fof ko Allah waɗi ene waɗi sababu hornoraɓe e Madina Gounass ɓeɗo jinnaɓe mumen masal ɓeɗo noon somi haalimi kalmi ko hooram ɗum kalmi ko hooram mama makko jibinɗo baba makko e mamam jibinɗo baba mi jiiɗi yumma e baba andi somi haalimo kalmi ko hooram haalde ko ɗum noon weeɓani ko hooram kalan o yettirta Allah no feewi yiiɗa junade hen no feewi ko weltare jetta Allah no feewi saabu rawane tan min mbaɗinira ni min ñaagui Allah yo Allah hokku min tawtire oɗo saahaji mbuɗi taw min ɓeydi min ustade Allah ma min duuno ko Allah jaabi kadi hikka kadi min puttiriɗo ha joni kam min duwo tan yo Allah hokku min kadi tawi o saaha min ɓuuri tagunde cellal e kisal e wawande hoɗum ko foti wawande ɗum allahumma salli ala rasulillah alhamdulillahi rabbil alamin no mawɓe mbini nde wonno hande ko ɓeɗo goni mawɓe horndolde kamɓe jooɗiɓe ɗo henna ɓe hande ko kamɓe goni mawɓe e nder horndolde kono no ɓe mbimani oɗo woni kaw Djiby wadde ɓurɗo andirede kaw Djiby Gujjo Bey noon ɓuuri andirede e nder aduna he ɓuuri andirede e horndolde hande koye mawɓe ardiɓe ɗoɓe ko hen o jeeya o ko joom ɓuuri horndolde hande wona saabu ko ɓeyɗa keccimo kanko ne waɗa gueɗal ala kanko ne mo jogui gueɗal makko ko joom wuuro ɓi joom wuuro o ko kaw Oumar alhamdulillahi rabbil alamina Mody Camara nanɗo e dendagal galle gayɓe horndolde fof nanɗo ko jeyata ɗo ko fof ko ɗum ɗo woni horndolde hakkude noon ceerno e galle hakkude ceerno e horndolde sen ñalliɗo e mbaaliɗo alhamdulillahi rabbil alamina en gaynata nde wonno ceerno anani ko kaw Oumar wi ko ceerno wi horndolde ma mbattu ɗum herndelde mi waɗa e poos o wi horndolde jeeya ko e Madina Gounass Daaka nana horndolde hande nde ceerno waɗa wiyata noon nde hay goto meeɗaɗo miijade ma Allah ittu Daaka artire ɗum kadi ha e nder horndolde itte kadi horndolde artire kadi Madina Gounass nde wonno Daaka kañum hankkadi koko yirloto nde ceerno wiyata noon nde hay goto meeɗaɗo ɗum miijade e alhamdulillahi rabbil alamin hakkude ceerno e jinnaɓe ɓe sen ñalli haalde en mbaali haalde en gaynata kadi Allah kadi jaabi duwa o Ceerno Saydou jaabi duwi Allah jaabi hade makko duwa ni saydi mbiya taw Allah jaabi sabu kanko nde duwotonde o mande duwa mo aɗa noon mawɗo wiiri ni o wima o Ceerno Saydou wi mi duwano on jehon ɗanno ɗon lebbi jeegom tan garton gacce ko anda ko min ndewata inde he o wi gacce ko mbatton ko ganduɗon on hollaɓe ɗo mbaɗa ko gacce ɗum min lomto on mi duwano on hande noon woni ñalawma meɗen kala ko duwanimi on Allah jaabo o wi mi wiyani kadi noon mbiɗa haalna on mi wiyani onon mi wiyani woto mbat o wi woto so mbaɗi no moƴƴata ko mbimo yo goppu ko o wi so mbaɗi moƴƴata ɗum ko horndolde to duwi ɗum o wi onon ko mbatton ko mbimi yo goppu mi wattono jungo Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam mi wattono juuɗe Cheikh Amadou Diaby duwano on dañon mbaɗon galleji dañon yaaje o wi ɗum ɗon mi waɗat ɗum kono noon wonko mbimi yo goppu so goppi
ɗum koko woppi on so goppaɗi hay so mbaɗi leydi ndi kadi haalni ɗum kalno o leydi jaɓa ceerno Alhaji Mate Saydou wi e nder hornolde yimɓe fof ne gandi o wi mi haalni leydi ndi leydi kay haalnama ndin kam jaɓi so mbaɗi kadi moƴƴata wo amma noon ngare mbaɗon ko mbimi on ko ayi to hornolde immude e Alhaji Mate Saydou ene woɗɗi koɓe kaali ko noon wonde Hammady Sarr kañum woni haqiqa kañum woni fondation hornolde hakkude madde hornolde e ceerno Alhaji Mate Saydou sabu kanko ceerno Alhaji Mate Saydou tawimo ko juuɗe ceerno Amadou Baro omo yiɗimo ha omo moɗimo e nder ɓernde makko kadi o neɗɗo bawɗo yidde tiiɗo fimde nde o rokki ceerno Alhaji Mate Saydou nde o rokki ceerno Alhaji Mate Saydou ɓii ko afo on maayi ɗo yimɓe ngari ɗo o ari ɗo henna yimɓe puɗɗi hollude sunare o wi min wona ɗum jinmi o kalton ko min wona ɗum woni haajam min jinmi o bandiraɓe ɓe kamɓe fof ɓe ngara ɓe maayi ɗo horonaji ha hande so sellade suusa arde Madina kala mo yiiɗa maayde maɓɓe suusa arde Madina sabu jomum so yama nawe Madina sabu ko hey ala ɗe maayat anani nde wonno o duwi Allah jaabi ko leeli berde Madina Gounass e hornolde naajo ko leeli e berde Madina Gounass neɗɗo wawa limtandema ɗum ɓe ko aranoɓe Dakar ɓe ko aranoɓe Cellani ɓe ko aranoɓe Safrade ɗum fof ko duwa Hammady Sarr wino ceerno Alhaji Mate Saydou donomi bandiraɓam ɓe ngara ɗo guura ɗo maaya ɗo en jahata hornolde jihen to makko kanko Hammady Sarr nan ɗo leli Baba Sarr nan ɗo leli kamɓe jiiɗi yumma e Baba Siré Sarr nan ɗo leli Ibrahima Sarr nan ɗo leli Siley Sarr konnoɗo hornolde o nan ɗo leli yummaɓe jibinɗoɓe kadi nan ɗo leli andi kay duwa Alhaji Mate Saydou kay alhamdulillah ceerno Salor sammi ñelen sabu limtiɗoɓe gaynta ɓen fof ko arɓe e duwaw oya mo wino jinmi ko hornolde ara ɗo bandiraɓe ɓe gara ɓe guura ɗo ɓe maaya ɗo ɓe lelo ɗo henna ayi kanko e yummakko e bamakko e miraɓe makko ɓe jiiɗi yumma e baba e ɓe jiiɗino taniraɓe fof nan ɗo leli ɗum ko toon immi ceerno Alhaji Mate Saydou ceerno Amadou Baro ittimo wattimo e juuɗe ceerno Alhaji Mate Saydou kala ko wi on waɗi ceerno Alhaji Mate Saydou namdo ko hono ɗum wonnirto ɓe ceerno mata duwata so wiya ha kay mi duwata kay ɗum mi kay sa duwani ko Allah jaabo hay so oto ala kala ko duwani Hammady Sarr tan Allah jaabo hornolde fof ari naati hen rewi hen ha yettima ɗo yetti hande ɗo ko hornolde to ko hornolde ko famɗi e sa wi temeɗɗiɗi neɗɗo nanɗo walla temed tati neɗɗo nanɗo hay goto yeddetama saabu hay goto anda no foti arata Dakar gila ɗo wonno feccere oto hornolde e dow barmacci magaba ɓe fof ndennanno oto goto ha wonti hande a yi otoji nani a yi galle nani a yi galle nana alhamdulillahi rabbil alamina ko hakkude Hammady Sarr e ceerno Alhaji Mate Saydou e hakkude galle e hakkude subalɓe hornolde naaɓe sabu toon o nawani inde Hammady Sarr o nawi toon ko inde subalɓe woni toon o watti mimmina fof neɗɗo goto o wiyani toon Hammady Sarr o wiyani Baba Sarr o wiyani Demba Sarr o wi tan ko subalɓe hornolde ngare mi watta no jungo Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam mbaɗɗon ko mbimi ko gaccon ko mbimi on gacci ko male ɗon hande hornolde hande wonti France ndiyam ne woodi courant ne woodi nden kadi Allah anduno ma wani ha yettima yetti hande ɗum ɗo noon ko hunde nde ganduɗa eɗen jettiri ɗum Allah eɗen hay hunde kadi haaldaka sowona sabu Allah haalda Allah yettira ɗum kadi ñaguiɗen Allah ko yo juut kamɓe ɓe ngari ɓe mbaɗi koɓe mbaɗanoɓe jeehi hande ɓuuri welde alhamdulillahi rabbil alamin enenne kadi so jeehi aroɓe yota ko ñande hen ɓuuri welde yota wonde ɓe ngari nde kamɓene jamanu mabɓe ɓuuri welde ɓe golla ken gollano ɓe gardano e gardarano ɓe mbaɗa ken mbaɗano ɓe jiiya ken jiyano ɓe ganna ken gannano ɓe liggo kadi e diine kadi ko en ligganoɓe nde wonno c'est affaire continuité ɗum ko mbiyata ko continuité ɗum ɗo gasata ceerno Alhaji Mate Saydou wonno ɗo nde timmani hayi dakaji soko tagaji ujunere wonno hande woni dakaji million ñande fof ene ɓeydo ñande fof aduna noon ko ni tan yarata aduna gasa moƴƴere gasata kañum ko yahata tan kone ɓeydo ɗum waɗi ala kadi ko haalnen kallen ɗo ko sona weltare weltanade hornolde e weltanade julɓe e weltanade tijjani e weltanade ceerno men khalifa men e weltanade jinnaɓe meɗen ɓeɗen mbiya yo Allah yurmoɓe yafal toɓe goniro yo Allah waɗɓe toon yimɓe aljannaji yo Allah nde wonno Allah wi won wuurɓe o wi hornaɓe alhamdulillah rabbil alamin ɓeydude tinnade ko ɗum tan wodaniɓe nde wonno ko ɗum tan woni ko woni ɗon ko ɗum woni koɓe jaɓirano jaɓira ko tinnade haddi eɓen hen kadi ñande fof eɗen hen ñande fof ene ɓeydo tinnare nde ñande fof ene ɓeydo
gila no mbimami ni wonno yimɓe sappo ha hande wonti ko temedde anani janggo e janggo wonta ko ujunnaji sabu Daka hono so ɓoyi ɗo fadat ɗo min keƴata ɗo ngal ɗo boyal ngal jiiɗa ɗo ngal so ɓoyi kadi min ɓennat min jahano ko goɗɗo min mbaɗe kadi hornolde ɗiɗi walla hornolde tati walla hornolde nayyi sabu sikki ala ɗo e duuɓi seeɗa tan ɗo kam min keƴata ɗo inchallahu rabbi o woni joom wuro hornolde min calmini on fof bisimilla min daara jaɓɓe minen ko suwaɓe min ngala haala no feewi bisimilla mana ko mawɓe kaali ko ɗum tan bisimilla minen garmi Daka ko puɗɗi wadde Daka ko 1998 faade joni meeɗa Allah puɗɗi Daka kono ɓe mawɓe amen ɓe gondi ɓe ko kamɓe kollimin lawol firi lawol nde ceerno ari hornolde 1968 hornolde komin suwaɓe minen ɗon toon ceerno amen jooɗa e digal ceerno jottolo tan finde wari nde minen jooɗo ceerno men jooɗo ɗon ha Allah adni mawɗo goto men no haalani men o woytani han ɗum kalmo mbimomi fam few o hande yiiɗi o meeɗi wiide amin kuli somin natti jiyede beele dental hornde ngal heddo ɗo hiddo wallahi ni ko mbimi ko jiiɗa mi famani sere ɓe kewi yimɓe carima mbimi kono ay dental madi ngal jiiɗa ngal hornal ngal firta waɗne lakra ayi Allah ko moƴƴo kaɓɓeɗo mawni minen goni hakkude mawɓe suwaɓe ɗum gona Allah addini min ceerno Basir wata hamma e nder men ceerno Basir tami cuwaw guddungo ko alaɓe hanko laaɓi kam guguiɗi tegal ceerno Basir ay dental ɗum ɗo jaaƴi ceerno Basir tami ko heddi fof ha laaɓi o tami ko heddi ko kulnata tan ko fof ceerno Basir tami ha laaɓi andi wettode woni Allah ɗum min jettirima Allah alhamdulillah rabbil alamin salmini en calmini julɓe gongol nde wonno mataw yimɓeɓe belti ha no moƴƴi ni kadi yomi haala hen hunde eyyi min ko ɓeydami hen ko yettude Allah yettande enen fof kadi Allah onon yimɓe radio ɓe min jetta Allah min jetta on arɓe ƴellidde min e nder aduna seyɗi hanka ene wayno ko ƴellidde yimɓe soynede e aduna ɗum tagui ko neɗɗo ne haali hen fof yo haala gonga mum haala hen ko andi haala kadi ko laaɓi hen eyi Allah hokki min komin kalata ko min janana emin laaɓa komin kalata ko emin gandi kadi komin kalata ko nde wonno ko haala Allah haaleteɗo haala mana l'islam eno yimɓe ɓeydorto Allah huftidini hankadi ko tammanɗe nde timmi nde wonno holi sababu ɗum ko Ceerno Murtada kanko woni sababu ha hornolde dañi ko o ari o jaɓɓa omo iwri rew laaɗe min jaɓɓorimo o ari o waɗnina e puccu o jippina o jangte e ɗemgal makko o wi hanino hande taw ko ceernam jaɓɓa ngal ɗo jaɓɓugal o wi so Allah jaɓi mami adduɗo ceerno inchallahu taala ko wino ko o waɗi ɗum ñande ceerno arata ngal jaɓɓugal ne weli haltude min koye organisé joguiɗo laaɗe nayyi min jaɓɓoroyi ceerno petilaji nayyi joga o jibi en min gondi hen laana fof petilaji ɗiɗi bappalel motor o ne ara saha fof piyan ɗiɗi dilla ga ceerno Murtada takki ceenal ngal e moto mum ne ara billahi wallahi nde min ngari ha min ɓaɗi wuro ngo tan rongal ngal o wi ko motor o yomin jaaru laaɗe seso o yaha woɗɗo o rutta o tourna ɗemgal makko nofaram ɓeyde pende ɗe o ceerno maayi happani hamin joofi ɓe mbiya ɓe cuutamo o wi Allah Mouhammad Saïd cuutotako gacce mi yaɓɓa e leydi he nafa o jippina o dari ko ceenal wonno less wuro ngo fof ko ceenal dow o tan waɗanno gawri minenne min mbaɗi ɗon ɗeɓɓo seeɗa min mbaɗi ɗon lowel fatata ni ene beewi yimɓe mbi ceerno min beltima ha duwaw ma jaabama hay leydi ndi waɗata no fatata waɗi o dari huccini banggue bappelel o wima Allah moƴƴini ɗo ha ga nden neɗɗo fof watti dañi 1.5 sac 6 sac fatata haɗo wona ɗum ko heddi ko mbimi ko hornolde ne ñaagui duwaw ha joni
yo ceerno en heddiɓe ɓe duwima ha heewi yoɓe ɓeydi ha heewi o resini min duwotoɓe jaabo hono ceerno Mouhamadoul Bassir min mbi sukaɓe ɓe yo Allah ɓeyde mabɓe barke amin ya rabbi yo Allah ɓeyde julɓe ɓe barke yo Allah hokkuɓe sembe rewde Allah e hulde Allah yo Allah haɗanɓe ko weñi fof yo Allah weñcit hollaɓe lawol moƴƴere yo Allah waɗanen ɗum waɗan dendagal julɗo fof assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Oumar Malick salmini on ɗon noon eɗen jiftina bandiraɓe ɓe tan ha hande gonɗen koye Daka meɗen Daka Horndolde gonɗen koye journaliste meɗen Ousmane Camara journaliste mo ganduɗa kañum en jogui Daka Medina Gounass Daka FM mo Medina Gounass kamɓe kadi jogui tufde wiyetede Gounass TV kala jiɗɗo yebdeɓe tan yahata ko Gounass TV to sa windi Gounass TV kala dental ngal e ko yahata eno yarata wona Horndolde tan tawata toon ma taw toon gueɗe kewɗe ɗum noon en calmini bandiraɓe dendagal ko jogori hettoyade yewtere nde en calminimo kanko Ousmane Camara e ñaganimamo Allah yo Allah watta ɗum senuji ɓurɗi mawde nder senuji amin amin Allah junno gurdam makko waɗa e liggey he barke amin amin enen kadi yo Allah junno balɗe meɗen amin ɓesguji meɗen barke amin amin yo Allah reen amin en jaam ya Allah Muhammad en calmini dendagal halpular ɗo woni e dendagal julɗo ɗo woni saka noon Horndolde naaje eko takki ɗum eko taari ɗum se mbi horon noon e gaddi hen fof bappalel en ngadu en bow en barmacce en e dendagal guure taariɗe Horndolde fofo en calmini en juurima en ñaaguima Allah moƴƴere e mbi Daka moƴƴo Allah ko en tawede Dakaji kewɗi amin ɗo kadi eɗen celli eɗen cellira amin ya kono noon haala gasani ko ndeysan ko mataw ko tawata woni Allah kono kala dokkaɗo ɗo en ma haal ko ɓuuri kalɗen ko ma en mbi enen ma wi kadi minen min gandani Horndolde ɓeɗo gandi Horndolde ɗum noon min mbiya haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Allah waɗa en jaam jarama sar min beltima e garala min ɗo e Daha ɗo e Daha Horndolde ɗo min goni min ɓami arde ɗo e Daha gila 82 faade joni vraiment Daha o ñalawma foof no ɓeydo wadde avance kadi min jiyanno ko belamma e Daha he kala garɗo gotol ma artu gongol kala ɗo mbawɗa wonde a arat Allah ma yidde belamma gonɗo e Daha o kala ko ñaguiɗa ɗo Allah ne jaabo ko ɗum joni komin jiya Daha ko jimi ɗo e Daha ko ala fof ɗum men mi yiɗi sona ɗo e Daha rewɓe worɓe ndendata ko wajifaji e janggude Qur'ana ko ɗum woni ɗo e Daha e jokkere endam ɗum woni ɗo e Daha hay debbo goto yiyata ɗo e Daha kadi ɗo kadi hawni fof e Daha he kadi kawis nan ɗo ene buubu a yiyata juro e maɗa a yiyata ɓoggol juro e maɗa a yiyata ndulante a yiyata haydara hunde deƴen hoore muɗum ɗum e ko ladde mere kadi eyyi ko jokkere endam tan woni ɗo e dewal Allah haydara nanta ɗo wona wajifaji e janggol Qur'ana min belti hen haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuh ay nani inde ma nde o ko Moussa Sarr bandiraɗo Diadji Sarr assalamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuh ɗum ni dendagal radio mo ngon wiyete Daka FM Gounass TV eɗi salminoɓe daara jammone e tinnare moɗon e darde moɗon no mbiyataɗa kadi Ousmane Camara e karallagal makko e yaltude volontaire makko e ɗeɗo golle ɗe ganduɗa kanko yiɗani ɗe hoore makko mo waɗiran julɓe jiiɗiri ni ala nde o meeɗi wadde hen kene weñi julɓe ɓe kadi mo jogui volontaire ɗum tan neɗɗo ko so yiiɗi hunde moƴƴinta ɗum mo moƴƴini ɗum no fewi min ñaagui Allah kadi Allah jurnata balɗe moƴƴina battane min ñaagui Allah kadi waɗata ngo télé yaha ngo wonta télé taw kadi aɗa ardingo aɗa tawa foof moƴƴereji minen kadi min gari ɗo hikka Daka no arirtano ni ɗo Daka ila minen goni jaatigueɓe min Hamady Sarr minen goni jaatigueɓe Daka Horndolde o ko babiraɓe men gonno ɗum ɓen jeehi mawniraɓe men lomti ɓen ne jeehi hande ko minen gonɗo gardi ɗo famille o ɗo Madina Gounass ɗo e tawede kadi wonde jaatigueɓe kadi aroɓe ɗoɓe min bismoɓe noon bisimilla mabɓe ɗo koɗo jaabete duwaw koɗo maalu heɓoto ɗural heɓoto moƴƴereji gonɗi ɗo ɗi ganduɗa ko neɗɗo fof ne andi no awdi majji ko ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou e CRMɓe muɗum CRM makko ɓe foof
barkeji mu en nan ɗo barke makko dendagal julɓe fof enen notti e nde ɗo moƴƴere yo Allah waɗ ɗum daka jaɓaɗo ko rewa Allah ko yo Allah jaɓanno yimɓe yo Allah waɗ ɗum kadi daka ɓuuɓɗo tawa hay hunde heɓani yimɓeɓe jahol e garol ha ɓe jettoto e dow jaam Allah tawna en kadi o saaha mo wuri taw kawren ɗo kadi kaltiden kadi Allah ne wawi ɗum yo waɗan en ɗum alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi dendagal mi salmini madinaɓe e ko takke madina foof mi salmini ceerno Amadou Tidiane Ba yalla yurmo mammen on siraji diine mo rabbina alhaji Mouhamadou Abdou Saïd ƴettoɗo wodni Allah ɗo kala ko mbiɗa ko jaabete gummimi ko Burkina mbiɗa fayi Madina Gounass homo gardumi kala ɗo jolmi bis hay goto namdani kayitaji mbiɗa weela kam mi welti alhamdulillah ko duwaw seerema kono noon mbi yetti Allah noon mi yetti Souleymane Sarr mine horloɗaɓe deƴƴuɗe kalko kala ko jiiɗa ko duwaw Souleymane Sarr ko duwaw jinnaɓe ferɓe duwaw o yahata e mabɓe duwaw o yahata e mabɓe Souleymane Sarr woni ɗo jaadi mine horloɗaɓe omo dari hen sembe makko haala waɗi ɓesgo horloɗaɓe kadi ko yaadi ko naati ladde ko fof barkini mbi joni Souleymane minen kay min poftima banque caliki ayi kala sa fuɗɗi ɓe won jokkiɓe Allah hokki Souleymane Sarr wune kadi soɗum ɓenni mi haalama minen horlonaɓe kala ɗum mbawi yaade laddeji he somin mbi e dente he somin mbiri tan ma immoɗo yon oɗo ɓeɗo horlonaɓe ɗum Allah hokkiɓe ɗum ko duwa alaji Saydou radiallahu taala anu kanko ceerno Amadou Tidiane Ba o wi kala ɗum min mbawi wonde ɓuri min kul yomin paay tan ayi anani ka haala ɓuri min kul Abidjan 6 mois waɗa fof Allah hokkumi arta Allah hokkumi sutura hokkumi nema ko duwaw seerema kono min no taadi gonga ɓe haala ko gonga kalami Souleymane Sarr ko waɗi ɗo defade horlonaɓe ko weeɓani min garan min mbarne ngaari min paye daka tilpulmi kadi min mbarne ngaari amin ni ɓe en tacca nangue ñalawma ene koota ɗum ko gueɗal amin duwono kaadi guure makko yo Allah waɗe besgo e barke yaaro noon ha ñalawma darde kono noon alhamdulillahi rabbil alamin Abou Ndiaye alay saago mi haala o hokki min o wurni min ganduɗa guurdam setta hoɗɗum ndiyam kala ko jiiɗa e gurdam ko ndiyam ɓuuri sattu o addi forage ha horndolde ndeke noon kamɓe hornaɓe ferɓe gaɓe ceerno Alaji Mamad Sall o wi son peewi on jeeƴite endam mo jokke endam ɓe jokki endam o addi forage horndolde forage o nen ɗon ɗo woni ɗo kala ko dañi omo renda amin gandi ɗum e ɓesgo heddi ko fof ko limtata ko fof yalla waɗi mo barke ko ɗum tan jinnomi yettinde kadi somi haalano ɗum nan waɗan kam yan yowmal qiyamati mi yawta siraji taw mi ñawdani joomum albarka Souleymane kam woni fooɓre ɗo fof no ko jinnaɓe mami fewjo yaademi Madina tawademi muñanama fayedemi kono ko daka nguleki moɗum ɗum kaaji moɗum ma jolde moɗum hadatami daka so cukaku heɓama ma mango dañama oto hen ko adama yetta